weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dumga wural fa e nder galle ceerno mouhamadoula amin ly nder galle abda coumba ko on waktu yoni ha tundulmaji dembe nder galle samba hila sar e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ɗanle suuɗayru ɗe ndewani lawol ko ene tolno e temedere capanɗe joyi e tato ɓen ɗannotoɓe e maaje kaɗɗe nanga taw koye maaje dakaru gam faabede to leydi mauritanie yo gaylandaji lundo kolliti ñande sappo ndu lewru ma jippoye booli gam hollirde metti men ko fate laamu aswani guilay ɓeydugol cogguji ha e nangle kame hadde fodde neɗɗo e nder leydi ndi kala to leydi mali fama holliti waɗi piyanɗe jonde hanki e heccanki kala toon to juura ha fayenma toon to sévaré kame mene kaɓe kolliti ɓe keeɓi hen fandare mabɓe timmude to leydi guine konakiri campagne orgal sumgoji sarɗiyankoji kame local fuɗɗima guila capan tati ɗin sumgoji jogoɗi latade ñande capan tati go nduɗo hen lewru ndu gonɗen to Burkina Faso jayde T25 monde yowama e nder leydi ndi jeeyi sababu noon autorité ji Burkina Faso kolliti fiyande wannode nogas e joyya lewru man ɗe nuton to Mali ɓe jingani ko jihadiste en kabruji men manamen ha to Côte d'Ivoire Cameroun Tchad Libye ma en jaa toon to États-Unis d'Amérique kame Iran musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare tv gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti walande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to Corée Nord ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jaam kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique
Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari jeetati jaslari jeegoma dujala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital men ɗem ngal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jaheten ko atanti sursarde yejido leydi Sénégal ɓe sarɗiyankoɓe loliɓe hannde ngam yurnitade kulal temedere sappo e jeetati kono kadi oɗo saaha fawde saria e ɓen sarɗiyankoɓe ɓe garata lulde taw kadi ganduɗa koye wonande sarɗi tekkuɗo no feewi gartaten koye bateau oɗo saaha teskaɗo e nder maaje ɗe leydi Sénégal on bateau noon won mborosa feeñi e muɗum ha jeeyi sababu noon yimɓe tatto mbasi hen pittali mumen tambiɓe nden kay kisal cellal ɓalli leydi Sénégal kolliti moɓodiri ngam darde mumen beele kadi on boros wasa yettade ɗo hen teni ɓe kolliti yettotako ɗo hen saabu bateau o wona Dakar fayi on bateau no mo ganduɗa ne jonnuno kene tolno temedere capanɗe nayo e jeenayo hen nogas e tato taw koye ene waɗi hen nogas e tati jeeyaɓe e nder leyɗele ceertuɗe kala won boros noon peeje hen ha yimɓe tato mbasi pittali men e dow e nder kaɗona laana gartaten ko fade banggue ASER eɗen gandi haala mum gasani taw tenene woɗɗi gasde ɗum ko guila tan wonande hollira o biteɗo Jean Michel gardiɗo o société kuɓɓam dowri taw kadi kene fota wonde milliard uji kewɗi ɗo jofappe ɗi holto naati jamma e ñalawma taw koye ngal gollorgal ngal Espagne yinno gollodirde nonne kadi société mo leydi Sénégal taw koye dow on fanno taw kadi wanno nden ɗaɓɓande nden ƴamade ko biteɗo Seydou Kane guurɗo toon to Espagne on noon ummanima nde tawno haala sene haale a ummoto law anene kaala hen wonande kay ko ganduɗa guila nden takkere yettakima avocat ji makko kolliti wona ɗum ɗo hen ala kala ko tekki hen worondi haydara so wona o jamfama hen kono kadi mo yiiɗi ɗi milliard uji laɓɓitine ko ɓuuri yawde ko fati banggue ASER e ɗiɗon gueɗe kala muɗum laytol ɓen waɗoɓe trafic ko fati banggue kayitaji jibinande wiyama teeɓa ɗum noon ko toon to mairie mo wahina Nimzat ene tawi nder Dakar ɗin dokkeji ɗin dossier ji ɗi fiise dafa waɗi noon naggaɓe hen no feewi biteɗo Mamadou Thiam taw kadi ko cippirteɗo mbiyata bébé Demma mo ganduɗa Jemma ene wonde biyeɗo Amadou Cheikhou Omar Diallo Amadou Cheikhou Diallo mo ganduɗa kañumne ko dokkaɗo hen kayitaji ken tolno yimɓe jeetato guinnaɓe ndewi ɗon keeɓi ɗin kayitaji fenade ha dañi hen wonande carte d'identité dañi hen passeport uji mum kono ɗo sa enquête mawɗo ene jokki e dow oɗon sifa taw kadi ganduɗa ko jaɓɓade on heɓay mo haalisa waɗa ko kañum woni bamum joom suudu mum woni yummum on jomum fewnane kayitaji taw ko juddu o hayitaji jibinande taw koye dow fenade hayɓe hen carte d'identité hayɓe hen passeport ɗum jeeyi saabu oɗo saaha enquête ne jokki taw kadi koye dow oɗon sifa garaten koye politique Khalifa Babacar Sall holliti wonande ñalɗi konngre ma yuɓɓin ɗum taw kadi ko hakkude jeenayyi e sappo ndu lewru kono noon oɗo saaha holliti ko ñande sappo nde jeenayyi ko jaɓɓade hoɓɓe mabɓe ɗum noon ko toon to Grand Théâtre ngam hollirde doole e kewendi muɗum ngam heɓanade sumgoji jogoɗɗi fayanede so haaji jomiraɗo gartaten koye kuulal L29 kame L50 ngal kuulal yontere yawtunde sarɗiyankoɓe kewendi ɓelanda Pastef gotino ɗum ngam udditande lawol Ousmane Sonko beele mbawa jeeyede e sumgoji présidentiel 2029 eɗen gandi landaji lundoɗi hewɓe mabɓe noon kollitino ma gullittu ɗum toon to cour constitutionnel leydi ndi kono ɗum ko noon wonande takku wallu ko yaadiɓe APR ɓe kolliti Aissata Tall Sall en ɓe kolliti ɓe kayiti wullitade toon kono ɗum ko noon ceerno Alassane Sall ko noon kadi ne wondi kadi Pape Djibril Fall kame Anta Babacar Ngom ɓe kolliti oɗo saaha jonnade ɗum hay seeɗa
moƴƴi ko wullite toon to cour constitutionnel ha ɗeɗo gueɗe mbasa tigui taccude ɓe ga noon kolliti jeeyi sababu noon wasi ɓe wullitade oɗo henna combat ko hakkude mawɗo leydi ndi kamɓe mawɗo jaagoɗo mum kala kamɓe ɗum foftiniɓe ɓe natata hen so tawi kay joomay ne wawi darnade hoore mum yo darno hoore mum hewɓe noon e jayideli kolliti jiiri ɗum tan ɗum ɗo henna ko feccere wonande lundo ngo ponnode ko moɓodiral gotal jomin daro beele jolta hujju men saabu kamɓe ɓe gotano tene ɓe kollitino maɓe gullitoy ɗum toon to suudu ñawore towde beele ngal kuulal ngal ɓen sarɗiyankoɓe kewendi ɓennini toon ha udditana Ousmane Sonko jeede sumgoji présidentiel paaɗi beele ɗen gueɗe kala mbawa haytinede mawninde duuɓi temedere Abdoulaye Wade tijjano kono gasi jeenayyi lewru mai ko waɗa ɗum konon ɓe kolliti hawrata koye ñalɗi julde taske tawata faaɗi no fewi ɗum jeeyi sababu dirtina ha 4 lewru juin 2026 holli ɗum noon ko Mayero Faye mo ganduɗa porte parole parti PDS taw kadi koye jonde ndeɓe taw kadi koye nden jonde taw kadi ñalɗi jogori yuɓɓinede ko toon to Grand Théâtre de Dakar sanga 9h ha 10h gam ruttude teddungal wonde Abdoulaye Wade kami duuɓi muɗum temedere keddoɗen koye lappol Alhaji Farba Ngom guila wa yalti kanko Mouhamed Ngom guila nden galle makko siltani ɓen aroɓe salminde jamma e ñalawma iwoɓe jokli leydi ndi Sénégal kala muɗum hewɓe ne kolliti hen weltare mumen mawde no fewi ko waɗa ɗum konon lappol yaademo toon to Fouta fuɗɗoto ko ñande aset paaduɗo hen no so haaji jomiraɗo maw immoto Dakar wa yaha ha toon to Lumbel Lana noon ko so tawi a ɓenni Linguére aɗa fayi Raneru ko toon Lumbel Lana tawete ma o waw wonde ɗon sanga 14h ma o yaa ha toon to Raneru ha toon to Wourossogui meeting mawɗo noon ngal moɓodiral ma waw yuɓɓinede toon e tawtorede commune aji kewɗi kay tawiteɗi e nder département mo Matam e nder ɗiɗon diwanuji kala muɗum taw koye jillu Farba Ngom mo ganduɗa keɓɗo wellitare muɗum guildina hande hewɓe ciltani e arde salminde ɗum taw koye dow oɗon fannu kala muɗum dossier Pape Cheikh Diallo eɗen gandi ko dossier débati gorkati en ha hande de ngol laylatul ne jokki oɗo saaha limore nde koko ɓeydi taw kadi koye ɓeto ganduɗa wittoji brigade mo Kerma Sara mbawi fawde e juuɗe men e ɗiɗo woɗɓe oɗo saaha ɓe jettima 90 taw kadi ganduɗa hen goto mo ganduɗa ko maçon on noon ngol laylaytol wawi temminde wawi teɓɓitte hewɓe ne heewi teɓɓiti hewɓe no fewi taw kadi ɓen teɓɓitaɓe kadi koye ɗen fannuji taw koye ɗin fannuji joofa taw koye fannu débati gorkaten woni ko joofa kodrama waɗi mbiyen tan ko musiba waɗi toon to nokku biyeteɗo ndame ne tawe e nder département mo Kébémer ko debbo goto mo duuɓi 50 pawɗi nottotoɗo Binta Sow kañum weddi hoore mum e woyndu sanga 6h ko pompier yaltin toon ɓandu makko nawa toon to sanitaire mo Kébémer kono no wondani wonki hewɓe koreɗi cettima noon oɗo dummunna kala o wonano karɗo cellal no fewi to banggue haqqille kanko no wacci ko ɓiɗɗo goto kay ko waɗa ɗum ko noon enquête aji ne jokki e oɗon fannu on jaaɗo jayde weltare TV ne duwono koreji makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo tana musto goɗɗo baɗɗo ko toon to Vélingara fulɓe o tana ko musto no fewi mettuɗo haalde kono kadi kerƴuɗo e nofuru no fewi koɗo kawiraɗo walla mbiyen babiraɗo cawdiɗo noon ko kañum ƴetti guel ɗo henna ɓinguel tan jaggi ɗum waɗi laaɓi tan e dande mum taƴi dande weddi ɓinguel nguel e nder duus woni tan to heblorde watte ko ɗon tan ara tawa cukalel nguel caggal mum noon wonde gendarme ɓe Vélingara ngari mbawi nangude jo e ɗam ɗon e on famille kamɓe kala mbaɗa garde à vue caggal mum noon kanko baɗɗo ngal baɗal o baɗɗo ɗum e nguel cukalel nottoto nguel Emma Camara yara tan koye lebbi 18 hitande fawde tan ɗon yarata kanko noon o qirlima kanko waɗi ngal ɗon baɗal o holliti noon jeeyi sababu ko weldani e yummum cukalel nguel kono kadi o meeɗi dorok seeɗa beele wawa wadde ngal ɗon baɗal oɗo saaha noon enquête ne jokki taw ɓe nangganoɓe nayo heddiɓe ne jokki waɗede garde à vue
ngam ƴeewede so tawi ala maldidiɓe e makko to banggue malde oɗo hen kabaru musɗo no fewi no fewi taw kadi ko baɗɗo ton to weeli ngara fulɓe to Sareya gendarmerie holliti tetti toon kaɓirɗe kewɗe no fewi ko ene ɗum ko ñalawma hanki o ko ene tolno e 17 taw ko groupe électrogène nonne kadi ne wondi kadi e panneau solaire aji kewɗi kamɓe maftuji kewɗi ɓe noon ko yilotoɓe kanŋe taw koye dow sifa mbadi suɗayru toon to Mayela gila fallema oɗo saaha ɓe jokki rewidade ngam wonande fuftinde hewɓe yilotoɓe e dow oɗona fannu ko fate banggue fabade ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawola ko ene tolno 150 taw kadi ko wonnoɓe laana e nder maaje kaɗɗe ɗe Dakar mbino faade ko toon to Espagne mbiyama teɓe mbawi fabede laana mabɓe kamɓe kala noon ɓe nanga ɓe gadda taw ko toon to base wonande naval amiral Faye Gassama ngam tottitedeɓe koreji mabɓe e hadde ɓe ɗannotoɓe e ɗen maaje taw koye ɗanle ɗe ndewani lawola jaydiyanke nottotoɗo Papa Gandiaye wawi accitede hanki ɗum ko caggal ñalawma kurɗo tugganma tan 10 heures ha fayanma jamma ene hette ɗum ko caggal nde o bismino maître Aladji Diouf taw koye wonande yewtere makko ndi windiri Faram-Facce dañi noon konngudi o suuti toon ɗin konngudi noon hollitama ko kalɗo ko wodani e dow inde goto o holliti o haalde inde hay goto on ko haalani e dow inde muɗum woni Ousmane Sonko caggal mum noon hewɓe jaydiyankoɓe hewɓe yimɓe gaari toon ngam heedandemo kanko Papa Gandiaye ngam heedandemo e ɗiɗo hen noddali ɗi ganduɗa ɗi ndewani lawol kanko no o holliti o hulani saabu mandi ko golle makko tan o waɗi o waɗani kala gueɗe ɗe pewani e dow sifa ko nodda ko holliti noon wonande police o arde haqqille kam e payidagal oɗo saaha noon ñawore rokkimo gongol woni lawol ɗimmol ko wayno ɗeɗene gueɗe ene waɗe e dow inde makko ɗum hoddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie état major général armée leydi Mauritanie erima ha tenti noon yeddi yogay médiaji ɗi ganduɗa yogay Afrique kollirino won joguitiɓe armée ji nattuɓe e nder leydi Mali keerol ngol ɗon o holliti ɗum wodani sabu Mauritanie ne jogui nden kay kisal leydi muɗum ala kala joguitiɗo natto e nder leydi mum e ɗiɗon sifaji kala ɓe gona muɓɓe guite ɓe ndentino noon yogay médiaji e yahoɓe kala ko wayno kabaruji ndewani lawol taw koye dow ɗiɗon sifaji kala recrutement campagne ƴettude soldat ji taw kadi ko ɓeydude sembe nden kay kisal présidentiel ɗum noon fuɗɗi ko gila tan jeenayyi ha sappo e goo nduɗo hen lewru mais ndu gonɗen taw kadi waɗata ko toon to stade mo Lexar to ganduɗa wonande jiɗɗo winditade ko fate banggue wonde koninke garɗuɗo cembolinɗo duuɓi 18 ha fema duuɓi 25 tawde jogui kadi kayitima jibinande kame kayit woni heptina koye leydi he jeyɗani wonde casier judiciaire ɗin kayitaji kala taw wonande ka kestitiɗo diwani ken tolno e lebbi 3 muɗum keddotoɗen koye nder leydi Mauritanie jagorɗo keddoɗen ko nder leydi Mauritanie ke wonande ɓen dawriyankoɓe taw kadi ko landaji lundo ɓe kolliti maɓe mbaɗ moɓodiral timmugal no fewi ngal ɗon moɓodiral noon jeeta sababu ngal moɓodiral wonande ko ɓeydugol cogguji ko faali banggue carburant kame gaz kono kadi ɓe kolliti e nangle ɗe ganduɗa ɗe ndewani lawol ɗe gueɗe kala ɓe teski ɗum e laamu Ghazouani mo ganduɗa ko ƴettuɗo laamu gila 2019 duuɓi jeeɗiɗi hande o ɓe kolliti leydi ndi ne jogui caɗele mawɗe no fewi teni kadi en yatiri caggal no fewi ɗum noon ngal moɓodiral jiiɗi wadde ɗum ko ñande 10 ndu lewru mais ndu gonɗen pelle darniɗe haqqe innama aade ɓe jonnani hay seeɗa nanggal ɓe rewɓe ɗiɗo sardiyankoɓe weddaɓe nder kaso taƴana duuɓi 4 taw hay wutte teddugal men itta kay ɗin sifaji kala mum ɓe kolliti ɗeɗo enne gueɗe gona gueɗe joɗɗe no fewi ko wayno Mariame Cheikh Diek no woni kadi ɓe mbiɗeɗo gammu acteur ɓe ganduɗa ɓeɗo hen nangaɓe ne dumba ɓe kolliri ngol dumbugol ko dumbugol ŋañŋañalde ko alda e saria
alda e haydara ko fate ɗe ɗon gueɗe mum kala toɓɓe kolliti wonande ɓeytogola ko fate banggue coggu taw kadi ko kosam e entreprise mabɓe tenti noon banggue yawuruɓe kolliti jeeyi sababu ɓeydogol kosam nder leydi ndi Mauritanie comme matériel uji ɗeɓe codaɗi kala prix ji men koko ɓeydi e dow ɗiɗon fannuji kala woni ko ɓeydaki to banggue prix mum koto fannu jagoɗɗo yagara jonde hakkude mum e syndicat ji taw ko transporteur en ɓe kolliti jonde nde ɓe joddi hanki nde kaldigal pamodiral wasde ɓeydude ko wayno coggu transport hayso tawi woni ko fati banggue coggu taw kadi ko carburant koko ɓeydi e nder leydi ndi kala goto jiltoɗo kanŋe wasi fittadu mum taw koye ɓulli o guirdi toon to alchagata ngol watti lawol tataɓol e nder ɗeɗo henna jonte kala yontere ene teska madañ mo fittan heddi e ɗiɗo ene ɓulli ko ɓundu mabbe e makko goɗɗo gañiɗi on nawama toon to suudu safara gendarmerie national ɓe kolliti ɓe teɓima ken tolno e kiloji 6 taw ko drogue ɗum koto kerol 55 ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e on ɗannotoɗo taw ko koɗo mo jeyaka e nder leydi Mauritanie taw kadi koye on tigui oɗon drogue wawi tawede ko wona ɗum ko noon ɓe jokki hen enquête jaƴƴo no fewi beele kadi baɗɗo ngal ɗon badal walla taw mo jokkodiri goɗɗo wawa tigui rewidede taw koye dow oɗon sifa jeheten ko ha toon to leydi Mali garten koye armée leydi Mali ɓe faama ɓe kolliti e wiide chef d' état majeur général armée leydi ndi ɓe mbaɗi piyande gulɗe jaw to hirnangue juura ene tawi nder leydi ndi toon noon ɓe jeeyi sababu kay nder guide toon ken tolno auto ji 6 ɗi hinde pikkoɓa ɗin auto ji noon tuma e muɗum tan koye pelle joguitiɗe ne wonde motoje kewɗe no fewi kame dépôt carburant woni moftirɗo gasoil kewɗo no fewi woni koɓe jiiton ɓe mbaɗi kadi frappe uji ɗiɗi goɗɗi gulɗi jawa eɗin frappe uji mbaɗi ɗum koye diwan mo sévaré ɓe joɓima toon ken tolno 50 eko fawi taw kadi ko ɓen ɓe mbiyata jihadiste en ko noonne kadi ken tolno auto ji 4 ɗi hinde pikkoɓa to Menaka mbaɗi toon piyanɗe mabɓe kadi ɓe kolliti toonne kadi ɓe keeɓi hen fandare mabɓe mawde no fewi toon to Kayi mairie mo Khaya haaɗi kala ko fate cortège mariage woni tan addude motoje mumen e auto ji mumen en ɗofta debbo deseyteɗo walla mariage giwɗo mairie eɗen gueɗe kala ɗum noon ko yidde moƴƴinde nden kay kisal ha tengti noon deuxiéme pont ɗin nokkuji kala ko kaɗa moɓodirede hewɓe ne kewanno moɓodirde ɗin nokkuji kala ɗin gueɗe kala ko kaɗaɗe to Sikasso wonande gouverneur de la région de Sikasso ɓeydi ko fate couvre feu ɗum noon ko jonte ɗiɗi taw kadi ko 5 ha 18 ndu lewru tugganma tan 23 heures waktu nogas e tataɓijo ha fanma waktu 6 subaka ala kala jaaho so wona armée leydi ndi walla taw ko on dokkaɗo yamirore taw koye dow hajuji keñoraɗi jahaten katen to jafaraɓe rewɓe hewɓe finoɓe toon wonnoɓe manifestation en seppo manggo no fewi hollide caɗele guuri ko heege sattugue no fewi so tawi kay ala peeje baɗaɗe ko ɓuuri yawde yaccade koɓe dañoɓe hen caɗele mawde no fewi ma dañ mayɓe hewɓe taw wala ko saabi ɗum so wona heege ɗum ko caggal uddere junde no fewi e nder diwan jafreɓe ha rewɓe hewɓe kolliti koko jaltata diwan o e ngal moɓodiral manggal no fewi eɗen gandi jafranɓe ne tawe e nder cercle mo tene ko taw koye région de Mopti ko waɗa ɗum ko noon eɗi lokko en hewɓe taweteɓe toon mbawi tigui kalmudeɓe e maslahaji beele balle paydinde mbawa yettadeɓe kamɓe ɓen hollinoɓe fiñitare mumen toon to jafaraɓe gartaten koko fate banggue biftali e nder Bamako e hoore mum ɗum ko caggal nde bifta wonande maître Mountaga Tall caggal noon biteɗo Youssoufa Daba Diawara kañumne biftama to Bamako ne wonde Moussa Abba Diéry wonne kadi ko biftaɗo ɓeɗo kala ganda ko to nawa ko sagataɓe buggiɓe arɓe oto mo ala e matricule ko ɓe nawi tuma hen noon ko laamu ngu soɓe gonano biƴƴuɓe kala saaɓe kalano hen konnguli mabɓe taw koye dow ɗiɗon sifaji kala muɗuma CFR eɗen gandi ko mouvement kesso darnaɗo dow inde imam Mahmoud Dicko ɓe kolliti
oɗo saha yaltinta Mali e caɗele tan ko kaldigala hakkunde ɓesguji malinaɓe kala wonande taw ko fedde genima en wonde feela kono ne kadi e laamu ngu kala nde ɓe joddoto kono oɗo saha alay sago kam nguɗo hen laamu militaire sola ha laaɓa laamu civil ngabba ko nden kaldigal wawata latade ko nden Mali wawata yitade hoore mum holli ɗum noon ko Etienne Fakaba Sissoko ɓattiɗo imam Mahmoud Dicko taw koye dowa oɗon taw koye dow oɗon sifa koninkoɓe leydi Mali ɓe famaɓe kolliti ɓe belliti lawol iwde Bamako faadi to narena noon faadi ha toon to Kuromale ɗum noon eɗen gandi koye lawol corridor iwde Bamako faadi to kerol leydi Guinée eɗen gandi toon koko uddano ha tiiɗi natota ko yaltotako ɓe kolliti o saha ɓe gudditi ngol lawol e wellitare jungno toon noon walande ko joguittiɓe armeji sen giwi to leydi Mali koto Guinée paaɗen campagne ko fati banggue orgal sumgoji taw ko sarɗiyankoji kame lokkal fuɗɗima guila 30 ndu lewru taw kadi sumgoji jogol latade ko 31 lewru me ndu gonɗen ɗum noon eɗen gandi guila tan 5 lewru septembre 2021 wonande général Madi Doumbouya folli laamu wonande Alpha Condé gilden sumgoji sarɗiyankoji ni local ko joni wawata latade ko wona ɗum ko noon wonande handicapé nottortoɗo Mamadou Moussa Ba holliti kañum jeeya koye candidat ji ko fade banggue yidde wonde sarɗiyanke taw kadi koye sarɗiyankoɓe leydi ndi wo holliti wona koyɗe gollata ko hoore walla hakkille hayso tawi woni kam ko handicapé jangguinowo toon to université Sanfolia o eeri noon dendagal guinnaɓe kala nde jaggantamo sababu gandi omo jogui haqqille teni kadi o wawi gollade o gollana leydi makko to Burkina Faso wonande tambiɓe ko fati banggue gueɗe cabtirɗe leydi ndi autorité ji leydi ndi CSC ɓe jowi CN bitete 25 monde jeeyi sababu noon koye caktugol image uji ɗum noon wanno ko 25 lewru avril 2026 nden fiyande wannode toon to kati ha jeeyi sababu jaldugol aduna wonande jaagoɗo kono mo leydi Mali wonande Burkina Faso holliti no ɓe dokkiriɗin kabruji ni ɗiɓe waade koɓe jinganɓe jihadiste en ɗum jeeyi sababu noon ɓe jowa wonangol tan woni goo jayende T25 monde ne yoɓe e nder Burkina Faso nde yowre noon ko yewre tan nde alda e happu ha ndeɓe jowta kala muɗum Reporters sans frontiére RSF ɓe jaltini kayitol ngam hollide biteɗo Atiyad non ka Atiyan Serge ulana mo ganduɗa ko jayindiyanke nangaɗo miijanoɗo koko nawa e gol wole armi leydi Burkina Faso ndeke yonane wedda e suudu niɓɓuru ene dumba toon yiyata nangue yiyata caafal yiyata hendu haydara ene lebte toon lebte bonɗe musde no fewi ñamde moƴƴere ala walata koye leydi wi ngal ɗon cetal o jaydiyanke mo haalani ko boni kalnoɗo ko fati gueɗe dirtingol ngaalu ko toon wattidi hewɓe ceettima eɗe gueɗe kanko noon wo biftano e laamu leydi ndi ko 24 lewru juin 2024 ken tolno hande e duuɓi ɗiɗi ɓe pawani e makko yitere ko munnaɗo toon to Côte d'Ivoire nokkuɓeɗe Tengrela koye keerol hakkunde leydi Mali kame Côte d'Ivoire ken tolno 96 dogomol to en malinaɓe tacci o nokku naati nokku bireɗo nokku bireɗo kano kono ɗum noon ɓe jaɓɓama toon autorité ji local ɗi leydi Côte d'Ivoire mbawi jaɓɓade ɓe toon ngam wadde ɓe gurdam moƴƴam yahoɓe école jokka ɓuuri newde ko rewɓe e sukaɓe dogɓe fiyande wannode 25 lewru avril yawtuɗo hen ndu toon to kati taw ko fiyande nde ganduɗa jeeyi sababu pittali kewɗi keddi hen to Cameroun Paul Biya siifi ngam dirtinde sumgoji local tijjanoɗi ñande ɗi noon tijjanoɗi taw kadi koye 2026 ɗi tijjano koye 2026 go juin 2026 ko nden tijjano dirtinama noon ha février 2027 wonande kay hollide guila 9 lewru février 2020 ha yettiɗo hen sumgoji local mairie ji juɓɓinaka e nder leydi ndi hewɓe landaji lundu noon kolliti ɗe gueɗe gona
geɗe joɗe no fewi to leydi Tchad ton to maayo ngo Tchad ko pelɓodiral hakkunde armée leydi Tchad kamɓe Boko Haram ko Boko Haram liiƴi e ñiɓirde armée leydi Tchad ko famɗi ko kala nogas e nayo koninke wasi fittandu muɗum hewɓe gañimi hen Mahamad Idrissa Déby itno ko hoorejo leydi Tchad yillo yima toon to cuuɗi sarde tawete to jamena gam duwanade ɓen gañiɓe nde keɓata cellal mumen Boko Haram noon wona e bulenu wadde piyanɗe baɗe dani hen to Libi parquet mo Libi holliti wonande mayde Saif el Islam Khadafi o baraɗo ken tolno hande e balɗe capanɗe jeenayya walande ɓen wadɓe ngal baɗal tato oɗo sa keptinama e dow on sifa heddi ko enquête aji beele jomumen mbawa rewnede lawola paɗen ko hakkude Ukraine e Iran to jewalam jaɓeri hakkude Ukraine kame Russie Ukraine holliti heeɓi piyanɗe gulɗe jaw giwɗe leydi Russie so tawi woni ɓe noddino dartingol jeygue jeegom e joyi e jeegom hayso woni kay walande Russie noddino dartingol jeygue walande jeetate e jeenayya ɗe gueɗe kala ala ko faabi hen haydara nokku biyeteɗo a Zaborijia toon kene tolno e yimɓe sappo e ɗiɗo mbasi toon pittal men hewɓe gañi hen taw koye misilaji e dronaji giwɗi toon to leydi Russie Donald Trump yowi wonande kay opération doole mo yinno hutorade gam juktude ken tolno e temedde jeenayyi bateau carsuɗo taw kadi ganduɗa ko hakkude gaz pétrole toon to maaje Golfe Arabi yidde ɓendu ɗum toon 3 de Hormuz eɗen gandi Iran hollitino ne heeɓi kala ko Amérique addi aɓe mbawani ɗe gijjali noon jeyno sawa hewɓe hulde gam wonande kay ne wawi fitinaji ma gummito Donald Trump holliti hande yowi on opération doole mo yinno hutorade gam ɗaminade ma kaldigal ko ɓuuri yawde hakkude Amérique kame Iran ɗo ganduɗa hande koko gaggi no fewi kono ɗum ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Iran Abbasa waɗi jilum hande toon to Pékin leydi Chine gam yewtide Chine ko fade ɓe caɗele tawiteɗe hakkude Amérique kame Iran musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr gorko moon dulmaji to karallagal Seydou Abouba gorko mo Luksey Ba gorgol ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena